Ɓeen ɗoon wiyaama ko Jibriilu e Miikaa'iilu e Asraafiilu e Azraa'iilu, ɓee ɗoo nayo. Fa innahum, ɓee ɗoo, la yamutuuna bin nafhatil uula. Ɓee ɗoo wonaa e wuttaango arwani ngo maayata, maɓe maay noon. Ko ɓe maayooɓe kam, Jibriilu maa maay, Azraa'iilu maa maay, Asraafiilu guttoowo maa maay, eywa, Miikaa'iilu maa maay. Gayna wuttudiiɓe maaya kan, ka kono no fuɗɗoo maayde. Nden kay place o haamnoto seeɗa. Wa innama yamutuuna bayna nafkhatayni, ko hakkunde guttaali ɗi ɓe maayata. Lima ruwiya anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam meeɗino janngude oo ɗoo aaya. Wa nufikha fi suuri, o janngi o, fa qaalu ya nabiyallahi. Sahaaba ɓe naamndii mo, mbi, Annabi Allah, man humul ladina stasna Allahu taala? Hol ɓeen ɓe Allah tisini mbi maayata ɓe? O wi ko Jibril e Mikail, Asrafil e Malakul Mawti, maleyka maayde o. Fa yaqulu Allahu li malakal mawti. Allah wiya maleyka maayde, ya malakal mawti, e hey ma maleyka maayde, man baqa min khalqi, huwa alam wona. Ma Allah naamndo maleyka barowo pittaali o. Allah wiya mo, ii, holko heddi e tagoore am he? Ma yi de ko heewi de, ma yi hannde. Holko heddi noon jooni? Ha? Holko heddi? Maleyka maayde o jaabo Allah. Allah ɓuri anndude wona? Allah o wiya, ya Rabbi joomam, baqa Jibrilu, heddi mo maayani hannde ko Jibrilu, e Mika'ilu, e Israfilu, e abdaka da'ifu, abduka da'ifu, malakul mawti. Maccuɗo ma looɗo biyeteeɗo maleyka maayde o, ɓee ɗoo nayo keddi. Kala ko wonaa ɗum heddaaki. Wonaa ɓonngu, wonaa neɗɗo, wonaa mettellu, wonaa maleyka. Fof maayi haa laaɓi, haa heddi laamu Allah. Allah gooto e ɗii ɗoo maleykaaji nayi keddo. Jooni noon Allah naamndo maleyka maayde o, wiya ko heddi? O wiya ko kaare, kaare, kaare e min. Allah wiya mo, Azra'ilu. Azra'ilu wiya naam. O wi, nanngu fittaandu Israfilu guttonnooɗo jooni jooni yimɓe maayi o. Azra'ilu nannga fittaandu mum, maaya. O wiya, nanngu fittaandu Mika'ilu. O nannga fittaandu Mika'ilu, ɓe maaya. O wi ɓe pukko, ɗii ɗoo maleykaaji ɗi poti kono kaaƴeeje mawɗe, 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 may. Ɗe tullino. Allah wiya Azra'ilu. Azra'ilu wiya naam. O wiya, aan heddi? Aan hokke, aan hol, aan hole on? O wiya, jooni de heddi ko ɗiɗo. O wiya, hol ɓe? O wiya, min e Jibrilu. Minen keddi. Allah wiya mo, Azra'ilu, mut, maay. Aan malakal mawti maay. Tan fa yamutu, o wiya o haaca. So o haaci noon, wiyaama so hoddiraama aduna no wonno, ko ɗoon aduna haaɗata. Haacaango no hulɓinaani ɗum. Fof alka woni aduna maayat. Tullino kanko no lelo. Heddo Jibrilu. Jibrilu kañum e Allah keddi. Jooni, jooni gasa. Aduna ma no hewdini heddiima gooto, ɗiɗo. Jooni gasa. Allahu akbar. Allah wiya Jibrilu. Mo heddi? Jibril min. Min jogorɗo maayde o, e aan mo maayata haa alaa ɗo haaɗi o. Allah wiya Jibril, la budda min mawtin, alay sago maaya wadde. Fa yaqa'u, kanko Jibril o yana e leydi. Sajidan, omo sujjani Allah. Yakhfiqu bi janahihi, o ƴetta bibje makko, omo tappa e leydi. O wiya, subhanaka rabbi, wa tabaraka wa ta'alayta ya zal jalali wal ikram. Senaade woodanii ma. A toowi, a mawni, a waɗi barke. Aan joom manngu e teddungal. Kanko no tullino o maaya. Heddo laamu Allah. Allah gooto heddi. E gooto heddaaki. Summa nufikha fihi ukhra. Caggal duuɓi 40 wuttaandu kadi wutte. So wuttaango wutti, hankanti wiyaama noon, ko adii wuttaango ngo a wutteteede, toɓo toɓat. Toɓo ngo ummoto ko les al arsi. Toɓo ngo ko ndiyam tekkuɗam, way kono maniyu ni. Iyo, haa kadi pittaali ɗi puɗa no huɗo fuɗirta ni. Hankadi yimɓe ɓe ngona e fuɗde, ngona e fuɗde, ngona e fuɗde no huɗo fuɗirta haa neɗɗo wona neɗɗo tan haa timma. Wa kana ibnu adama ta'kulu al-ardu illa ujubu zanabi. Wiyaama neɗɗo fof kala ko woni e mum gasa. Haa heddo ko wona saɗa rumturu ɗo. Ƴiyel nan ɗoon. Ƴiyel ngel way kono yitere mbaɓɓatu ni. Ngel ɗoon hay huunde ñaamata ɗum. Ngel heddoto. So neɗɗo ko ɗoon fuɗɗitoto. Ɗoon futtata. So futti hawa gayni, haa timmi neɗɗo. On sahaa, Allah yamira maleyka o taw Asrafil wurti. Allah wiya o wutto, wutto. Hankadi qabri ki seeko, neɗɗo ummo daro. So mo wutta noon, So yiɗi yimɓe ngummito. Kanko Asrafilu. Kanko addo wurtude, so wurti o gayni. O dari mo tottiri Allaaru ndu. O wi, "Ayyatuhal izamul baliyatu." E hey mon ƴiye dappunooɗe. Wal awsalul mutaqaddi'atu. E hey mon ɗaɗi tañnooɗi. Wal a'da'ul mutamazzigatu. E hey mon terɗe ceertunooɗe. Was su'urul muntashiratu. E hey mon leeɓi carinooɗi. Inna Allaha al musawwirul khaliqu. Allah gaamnoowo tagoowo o. Ya'murukunna, o yamiri on. An tajtami'na, yo on ndendu. Li fasli qada'i, sabu ceerudal. Sabu ñaawoore. Sabu ñaawoore. Pittaali ɗi fof ndenda. On saha summa yunada. On saha nodde. Qumu li ardin alal jabbari. Ummoɗe nootoyɗe Allah. Fa yaqumuna, kamɓe fof ɓe ngummo. Ɗum woni Allah wi, "Yakhrujuna min al ajdasi ka annahum jaradun muntashirun." Ɓe njalta e goble. Sa yii ne ɓe carorto ni, cikkata ko baɓɓatti. Ay no baɓɓatti mbayata ni, noon ɓe mbayata. Ko noon, so Allah naatnii ma aljanna kam ko sabu ɓural mum, wonaa sabu tiinnaare ma aan. So a rewaama kam aan, alaa a yahata. Ko dow ko ma ko woni heewi. Kaalis nan ɗoon, ɓiɗɗo nan ɗoon, debbo nan ɗoon, Ibiliisa nan ɗoon. Aduna nan ɗoon, fof ene ndiddu ma aan gooto. Ɗum kam so Allah yantaani heen, aan a hawraani heen. Ko ma Allah yanta heen de. Kaalis ko seyɗaani, ɓiɗɗo ko seyɗaani, debbo ko seyɗaani, aduna ko seyɗaani, seyɗaani ko seyɗaani. Ɓe fof ko aan gooto ndiddata. Ɓe kay so nanngiima, so Allah jaɓi, a ɓiltotaako. Ɗum kay so Allah yantaani heen, feere ma bon.